Nyande alette medde jihadiyankoɓe e saha goto jani e dow dakorde konunkoɓe police e sandarmeɓe leydi ndi en nokkuji naati e nder jibo mbari konunkoɓe e siwileɓe e wiidi goto e renoɓe tawaɗe e diwan he ɓe ngari koɓe mbaɗi otoji e motoji taari wuro ngo e wiide seede goɗɗo nyande alette nde fedde kuliyankoɓe jinim innatima ko kayre waɗin ɗi janguji hayso tawi nde gallure ana e uddere jihadiyankoɓe guila duuɓi tati hande nde yanama laabi kewɗi kono noon ko nyande alette woni goho ko jihadiyankoɓe ɓe keɓɗi nadde e gallure nde fodde jamɗe 8 kuliyankoɓe jinim mbaɗi e nder jibo mi meeɗa yiide hono o fitina abada ni wi ɓi jibo goto e wi makko kuliyankoɓe ɓe naati e nokkuji ɗi foof luumo ngo suudu safrirde ndu e dakorde konu nde foof sumama ha royti o ɓeydi hen fodde civil en nogas cuurama hawri jamma ari ɓiɓɓe wuro ngo darni ni wi ɓi jibo goɗɗo e wi makko ha joni sutoro yimɓe woɓɓe waɗama e beete hanke o saaha noon limmore timmude waraɓe walla barmuɓe heɓaka tawa ana yiye e vidéo ko ɓaadi konunkoɓe en VDP en 10 waraɓe e saraji dakorde nde